Salamu alaikum bandiraɓe on calminama on juurama goto kala inde mum e yettore muɗum o ko Yoro Sow. Voilà wonko tagui kam yaltude ko festival des grandes vacances nuit de la rire hakkude Yoro Sow e Sanéa. Ɗum ɗon noon mboɗon nodda dendagal fulɓe wonɓe France, dendagal pulago gonɗo France, tous les associations de la pulago wonɓe e nder France e wonɓe ko takki France e ko taari France hakkude Yoro e Sanéa. Le 16 août wonata tonto Miro, capitale de la pulago, woddani Mantula Zoli, woddani Elbof, wuro Fati en. Donc non mboɗon nodda kala to bi pullo woni, kala to bi pullo waali, kala to bi pullo waali e dunde Baba Adama, Europe, Océanie, Asie, tout. Sa wawi ummade Sénégal ngara tawtera par ce que nimsol ala hen ko jamma mo ganduɗa jamma pulago, jamma aussi kadi hakkude Yoro Sow e Sanéa. Donc non mboɗo nodda dendagal fulɓe jaltie sehilaɓe Yoro Sow mboɗo noddaɓe, yidɓe Yoro Sow mboɗo nodda farnoriɓe pulago aussi kadi ɓe gara ɓe mbaɗa soutenir oɗon jamma, saabu ko jamma e nder jammaji. Donc non hakkude Yoro e Sanéa oɗon gandi ɗum weɓata barki restolla weɓata. Yoro Sow ne heewi probléme aji Yoro tan holno watte saka noon probléme aji Yoro kadi ndendina hen probléme Sanéa wona ɗum ko baabi waɗi ɗum jidda ko adande farannaɓe probléme. Joni noon yo probléme o yalta tan jalte tan jeeɓe kolo 16 wonata gandon ɗum ɗon ko kala luppuɗo ɗum min kam mboɗa andi ma jooɗo hakke ona aɗa nimsita oɗon jamma kolko tagui luppumi oɗon jamma par ce que gonmi e wadde préation ni son ji déjà joni ni mbaldiran ni mbaldiran joni garlam bubu o comme borndu ɗum tan mboɗa préparé le 16 o par ce que koye lawol zo jengen e foof noddu haalanam ɗum parina